ceerte ɗe. ceerte hakkunde jangde almasihu e jangde muhammad e ley ceertal hakkunde funaange e hirnaange ni jangiɗaade ɗumen ena laaɓtina wonde en jogaake lasli gooto neede joom suuɗo o. muhammed jangini neede debbo batte bewre on debbo manam debbo desaɗo gorko mum omo wawi wonande mo tumuranke e lelde omo wawi ha e lappude alqur'ana wi worɓe ene keyno rewɓe e ko allah ɓurni ɓeeɗo e dow beya ko e kadi koɓe mbaɗi hen jawɗi mumen ko rewɓe fewɓe ko doftiɓe koɓe ɗentiɓe e ko wirni caggal worɓe mumen manam ko allah reniniɓe ko e ko fayte ɓen ɓe kuloton bewre mumen ɓe mbaajeɓe gonon gueɗɗoɓe ɗumen e lelde piyon ɓe so ɓe ɗofti on watta ɓurtine ko diwti lawol ko allah tan woni mawɗo towɗo. to bange almasihu noon yidde hakkunde gorko desɗo e debbo desaɗo ko hono no neɗɗo yiɗirte bandum muɗum ɓe fotata waade hono no ardi e linjil e demgal Bulus hono noon gorko ene foti yiddirde joom suudu mum no bandu muni kala jiddo joom suudu mum yiɗi ko hoore mum kadi e demgal Pierre wiyama wonde kadi e linjil no wiratno e demgal Pierre onon worɓe ne gande no gurdirton e rewɓe mon paamon ko debbo ɓuri lebte teddineɓe sabu ko rondiɓe gurɗam ɗam allah rokkiri on moƴƴere ɗam beele torare mon ene mbasa falede. muhammed yamiri yo gorko won tumuranke lelde wala fi debbo mum ngam nede ɗum almasihu noon jangni yo gorko yid debbo muɗum te yo rondo e makko dongle kewɗe.